en puɗɗorima inde gueno en juule nulaɗo men kursuɗo nulaɗo men mo jamiɗen en juule kala saaha en dunima jinnaɓe men ɓe sababun godal men o aduna en dunima kamɓe jinnaɓe wurɓe ɓe ɗe duuso ɓooyata dendagal mayɓe ɓene nde Allah yurmotoɓe yaafoɓe harnaɓe aljanna allahumma amin en dunima sernaɓe en ardiɓe to banggue diine e ardiɓe to banggue aada en dunima dendagal ɓe cellaɗi ɓe hen tawateɓe cuuɗi cafrirɗi ɓe hen tawateɓe nder galleji men ɓe hen mbadde rafiji men ummo jotto Allah ne jogui cellal Allah ne jogui hattani yo Allah rokkon cellal mon ha timma allahumma amin en dunima dendagal ɓe dumbaɓe tawi hen ko ɓuuri hewde ko takkaɓe ko tuumaɓe ko toñaɓe ko ɓuuraɓe doole ko haɗaɓe miijoji mumen yo Allah rokku en fattange ɓiltade e juuɗe ɗi ɓittade dumbirɗi paton galleji mon e golleji mon allahumma amin en donima dendagal ɓesguji men wonɓe wuuro e wonɓe ladde wonɓe wuuro ɓe yo Allah rokku ɗumen no jooɗiri yiɗɓe jooɗade yo Allah rokku ɗumen no jooɗiri taw ko jooɗde fewde jonde moƴƴere nde won noon dañde no jooɗiri e leydi mum dañde no golliri e leydi mum way kono debbo resede e wuuro mumen ni ne heewi avantage ene heewi avantage debbo resede e wuuro mumen resede to jeeya to jibina to anda ene heewi avantage par rapport resede banggue goɗɗo to andaka to jeeyaka neɗɗo ne hebde fartange liggade e jooɗade e leydi mum so Allah wallimo no jooɗirɗa e leydi maɗa ko fartange mawɗo sabu ko gonɗa ɗanniyanke kewɗa jawdi ko pop sa dañi jiɗɗa ko artude jooɗade e leydi maɗa sa dañani ni to uttade ka gartowo jooɗade e leydi maɗa sabu kala mo artani eɗen gandi inde heewi rakkede heewede ko luttuɗo neɗɗo noon so lutti gueɗe ɗiɗi ma woni ko ittade sago mum ronki artude e leydi mum walla e to jeeya walla gandanɗa homo ko donc dañde sago mum ronki dañde no artiri yo Allah dandu en ɗum foof noon gueɗe ɗi foof yo Allah rokken jawdi ko kewdi taw ko jawdi artodi ko jawdi watteni investir leyɗele men e guure men Allah rokken kadi gandanɗa hoore maɗa no mbawɗen jooɗade leydi men allahumma amin noon ɗanniyankoɓe yo Allah aynu yo Allah reen yo Allah suur yo Allah dandu ne bone toñoɓe bone añɓe e ɗiɗo laamuji hannde guila e nder leyɗele men noon en jii hannde ɗanniyankoɓe no tampinirte guila e nder Afrique en jii ɗanniyankoɓe no tampinirte ha gandanɗa hoore maɗa to leyɗele mawɗe ko e dowlaji duniyaɗo Amérique ko e Europe pop hannde aduna o koko faaɗi hannde hakkillaji laamuji ɗi pop keedi ko ɗanniyankoɓe yo Allah rokku laamuji ɗi noon wona laamuji men ɗi wona laamuji maɓɓe ɗi wona laamuji ɗi to kanji pop yo Allah rokkuɓe koɓe kiilini to ko wona hoɓɓe onon hoɓɓe en ɗanniɓe tinnoɗe no feewi so hormade kuulal leydi jaɓɓidi on ndi walla leydi gonɗon ko ardi pop neɗɗo sen yiɗi ɗannade yo fewnu kayitaji mum ha timma rewa lawol normal lawol pewgol wallahi wol million ngaji yimɓe mbaɗata ɗiɗo laabi clandestin wol tampere nde yimɓe tampata ɗiɗo laabi clandestin wallahi wadde kayitaji mum ha timma ƴeewa visa mum yaha voyage taw ko voyage normal ɓuri gandanɗa hoore maɗa laabi temedere kono noon enen noon eɗen giɗi ko weeɓi en keɗima hanki walla hecci yewtere musidɗo men Sar Abdoulaye Sarr ko fate jertino kayitaji fenade guila e visa ji fenade ha e passeport ji fenade ha e carte d'identité ji fenade kayitaji hannde kayitaji fof papier hannde ne wayno leydi nanguede noon ala kayit ɓuri nanguirede ne jogui kayit fenade nanguede mbimi ala kayit ɓuri nanguirede kayit fenade sabu sa nanggama ala kayit tawa widemi ala kayit walla kayitaji koko majji e gorla bawɗo widemi hen kono nanguirede aɗa jogui kayitaji fenade aɗa jogui faux passeport aɗa jogui fausse carte d'identité aɗa jogui faux visa musidɓe tedduɓe ko musiba ko jaaye yo Allah dandu en ɗum ɗon
sikki ala so neɗɗo ɗanno yo fewn karaje mum ha timma sa ɗannima kadi leydi mbawɗa yettade pop waɗ feere jokkodira e consulat maɗa mbaɗa feere jokkodira gandanɗa hoore maɗa e ambassade moɗon mbawa winditade so tawi ko carte consulaire kuppa ko wawi wonde fof kuppa mbaɗeɗa enregistré ganda a wona clandestin ana e nder leydi he sa tawi gandanɗa hoore maɗa pelle leyɗele moɗon walla pelle wuro mon e nder leydi ne fiya tinno ko kewɗa haaju ko pop tinno jokko eɗen pelle saabu en jii hannde alhamdulillah rabbil alamin geɗe kewɗe geɗe moƴƴe hannde kewɗe nana golla e nder gure meɗen alhamdulillahi rabbil alamina ɗanniyankoɓe en juuɗe mumen ustaki hen walla pamɗani hen kalisaji piyata pelle wuro ndendina kalisaji ha mbayno leydi ɗen kalisaji noon ala koɓe jofoto so wona caɗele gure meɗen made école aji made dispensaire uji wallude miskineɓe saha korka addude balle saha to yolere waɗi addude balle saabu en mbawa haydara en mbawa foof wiide eɗen mbaso e laamuji meɗen gueɗe kewɗe hen nana mbaɗa jumaji nana mbaɗa école aji nana mbaɗa alhamdulillah rabbil alamin ko ɓesguji wuro wonɓe wuro e wonɓe lekseɓe mbaɗi ɗum ken yeru to lekseɓe gorgol hande PMI pattam limijo étage 2 niveau walla 3 niveau nana maha tawi kadi ala maaɓi ɗum so wona ɓesgu lekseɓe naaɓi woni kawtal pelle ressortissage mabɓe wonɓe gandanɗa hoɓe caggal leydi e wonɓe nder leydi he wonɓe nder guure pop moni fof ne waɗi hen junggo mum ha gandanɗa hoore maɗa nduɗo suudu safrirde mawdu étage mahama alhamdulillahi rabbil alamin en jii ñanden to banggue tekan ko maha ronduɗo suudu safrirdu en jii to Mbahe walla diwan gandanɗa hoore maɗa Mbahe e ngallo gandanɗa ma mur de protection ɓalal manggal tawi kadi ko cellugal gongal waɗede haɓade ko wiyete érosion haade yooleyru wone maayo ngo e kala saha eɗen gandi maayo ne ñaama fango ngo ne ɓuccito seeɗan ɗene mabba ene ñaama yoga e wuro yoga e galleji ha tengtino takkiɓe maayo wadde mur taw gandanɗa hoore maɗa on mur ko protection ene ganda rena wuro ngo e ngoɗo maayo hadde maayo ngo yettade galleji golle payodinɗe taw kadi ko ɓesguji wuro wonɓe wuro e wonɓe ladde kañumen mbaɗi hen juuɗe mumen ɗum noon ko gueɗe payodinɗe no fewi gueɗe mantinide yo Allah junno balɗe moƴƴinde battane yo Allah kadi ɓeydu gandanɗa mbawka ɓeyde ene gueɗe mbaɗe ni allahumma amin sikki ala musidɓe tedduɓe kala ñande alkamisa eɗen kewi addude yewtere men taw ko fate cellal aadi nde won noon cellal ko kañum woni afungalu cellal ko kañum woni afungalu ko pular wi noon ko pulal labɗo cer saabu so neɗɗo sellani haydara la ko yiɗi haydara la ko welata ɗum haydara la ko tuyete so wona yo Allah rokki ɗum cellal muɗum celluɗo wallahi so neɗɗo selli yo yetto Allah anda kadi wasani alhamdulillah rabbil alamin aɗa selli e dalaw musanma ko weeɓani ko aɗa selli terɗe ma foof ne timmi a wona handicapé aɗa selli to banggue hakkille nde wonɗon min mbaɗa heewide handicapé wona boof handicapé wona laƴowo handicapé wona joguiɗo junggo woto ala handicapé komo Allah ɗawi hakkille woni ko wiyete handicapé mental wallahi so Allah rokkanima Allah ɗawanima hakkille terɗe ma ɗe fof siɗi ɗe manki ɓaade kay hakkille on timmi wallahi ana wona handicapé wallahi ana wona handicapé mata o yiɗi wadde hoorema handicapé tan kono noon aɗa jogui ko heewi nde wonnoon hakkille alhamdulillah rabbil alamin en jii ɓe gandanɗama ɓeɗo wofɗuɓe nana jogui hande entreprise aji en jii ɓeɗo wofɗuɓe hande nana mbaɗi atelier ji de soudure nana mbaɗi hande gandanɗa hoore maɗa société ji men nana gollo wallahi handicapé mbimi woni handicapé ko ɗawede hakkille so neɗɗo ɗawama hakkille noon on woni handicapé on ko Allah joƴƴini ɗum gasi kono kay ko heddi fof jomuɗa wadde débrouillé ene wawi gandanɗa hoore maɗa jogui haqqe mum ha timma ene foti gollade ene foti wallede no gollori saabu en jii hande état ji men e laamuji men hande kala nokku garɗa laamuji men ene mbiye gandanɗa jamira yo handicapé yo dokke haqqeji mumen yo balle no gollori yo keptini sa yi banque aji ma taw nokkuji gandanɗa hoore maɗa ene waɗa to joom koyɗe en wayno escalier ni joom koyɗe en nattirta ma taw nokkil ne waɗa to handicapé ji woftuɓe to poti nattirde sa yi hôpital ko même chose sa yi gandanɗa maɗa mairie ji men ko même chose kala hande ko hunde ko maate taw ko hande koɗande kesse ɗe tu es obligé ko obligatoire jomumen mbaɗaɗe hen place ɓen wofɗi woni handicapé ji en tan ne mbawi yettinde koye mumen aéroport uji même chose
en ji hande handicapéji nan jogi otoji dogna otoji nana pewna tawa ɗiɗo otoji ko handicapéji ɓe ngala koyɗe tawa ko butuŋaji en ji ɗiɗo handicapéji nana banna hande otoji tawa gandanɗa otoji men kala to juɗɗe ko juɗɗe golloto koyɗe ne gollo en jiɓe ne banna gandanɗa hoore maɗa nokku matériel uji tawa kala gandanɗa hoore maɗa ko koyɗe ɗe gollotono ɓe gollirta ko juuɗe ɓe ngala juuɗe ɓe kala ko juuɗe gollirtono koyɗe mbaɗanno non musiɓam tedduɓe ji hande ko table manggal waɗa ɗum noon so neɗɗo Allah rokki ɗum terde mum hokki ɗum cellal mum yo yettu Allah no feewi koye nemaji tigi joga jeeya wallahi aɗa fine mawɗo goto o wi so tawi a fini aɗa yawa beelu maɗa aɗa yawa darde maɗa a fini aɗa yawa darde maɗa ka daɓɓel a fotte boof ene joole puuse hunde puuse yettu Allah andol ɓurɗa darde walla boofone ene gandanɗa ko maɗa ene ɓafa e leydi yettu Allah ganda hol ɓurɗa darde neɗɗo kala to heeɓi kala to gonɗa andu wol ɓurɗoma wolmo ɓurɗa wolmo tolodirɗa ko ni Allah tagiri yimɓe non so neɗɗo Allah rokki ɗum cellal yo tinno yo yettu Allah ko neema yettire Allah neema mo Allah rokkuma o ngal ɗon cellal yettire Allah neema oɗon neema mo Allah rokkuma taw ko neema ngal ɗon cellal ganda tigi holko Allah rokkuma jetta hen Allah sabu wol joguiɗo million ngaji ha bayno leydi nana banque nana dafani donki andu holko safara ɗumen wol jogui milliard uji ha heewi nana udda e nder kasoji eɗen donki yo haalisa yiɗo yo jalta ɗumen nder ɗiɗon kasoji wol jogui milliard uji ha keewi hande nana gandanɗa hoore maɗa gande koye mumen nana gande koye mumen so wiyama ko cellal woni afugalu wallahi ko cellal woni afugalu dañi cellal mum yo tinno yo nanto e cellal mum ha tiiɗa géré cellal muɗum cellal géré cellal a gérat cellal ngal nde Allah rokkuma cellal ngal mbaɗa ko poɗɗa waɗirde cellal ngal kutorɗa ko poɗɗa hutorade ngal ɗon cellal kutorɗa ko poɗɗa hutorade ɗum ndewira hen Allah jokkira hen enɗam golloɗa préparé avenir maɗa ganda kala ko celluɗa ma ñawoy kala ko mbawɗa ma ronkitoy ɗon to mbawɗa to joguiɗa force ɗo tinno gandanɗa hoore maɗa waɗ économiser cellal maɗa mbaɗa géré cellal maɗa no jogotoɗa gandanɗa hoore maɗa liggoɗa heɓa hunde aɗa ñama hen aɗa mofta hunde pour janggo e jaam sa natti liggoyade cellal ma ngani saɗa gollo woode hen ko moftuɗa ganda janggo e jaam cellal ngal ne wawi yaade law lomto ñaw lomto ɗon natta wawde ɗum noon tinnuɗen musidɓe tedduɓe géran cellal ngal hande noon rafiji kewɗi enen gara yimɓe nana e meɗen rafiji kewɗi ko neɗɗo woni sababu ɗiɗo rafiji kewɗi eɗen gana e men neɗɗo wona rafiji ene waɗa sababu ɗiɗo rafiji sahani mbiyatama hata ko neɗɗo o teyi gandanɗa ñawnude hoore muɗum sa wiyama gandanɗa hoore maɗa sukara ne adda diabète neɗɗo kala ko ñamata an ma mbaɗa hen sukara ha waɗa jodol hay lacciri e kosam ma mbaɗa hen sukara an sa arama diabète ko an adde hoorema diabète eɗen ñamde barme goto eɗen jarda café goto eɗen jarda ataye goto en ji goto men teɓama waɗi contrôle walla liɓama yani tawi ko diabète wondi sukara wondi natti yarde ko jarten ko watti wadde bardel mum banggue walla barmel mum banggue enen eɗen continue jokkude ataya mo jaranɗen e tufameje ɗe jaranɗen ɗe ayen ustani hen haydara en ndentaki haydara firti janggo e jaam so goɗɗo teɓama wona gandanɗa hoore maɗa ko kañum wela way koɗen ndewe oɗon bedda eɗen jaaha en mbaɗama agressé goto men fiyama laaɓi gañama walla warama on bedda kay janggo so tawi anne a reftiɗon janggo a fiyama ko an addani hoore maɗa on bedda kay poɗɗa ko yeyde ɗum balɗe kay aɗa foti dogde on bedda kono noon enen en mbaɗen kono colli ni aɗa colli tuufe taw wode nangguel ɗi keddi ɗi ndiwa so ya ɓoy kadi ɗi garta ɗi ñi koye ñande he walla pile he ha ɓoya kadi gotel teeɓe enen noon ma société men ko no wayi so tawi a wiyama gandanɗa hoore maɗa simbe moƴƴani ne ñawna an a rewi simmade ha becce ma ñawi a yi oɗo cimmortonoɗo a salminimo hôpital o wiyama ko simme bonni becce ɗe ko gonduɗo e tuberculose ko ñawɗo bof bumsuɗi makko ko ñawi a yi kiliseji ko bumsuɗɗe ñawri ni a wiyama ko sigata addi ɗum aɗa simmade a ustani ko cimmortoɗa ko a woppani so rafi ari ma musidɓe tedduɓe ko an adde hoore ma rafi o
a wiyama fijirde moƴƴani jina moƴƴani mo heeɓi fof wondude moƴƴani ene adda infection ngaji ene adda rafiji biteɗi MST woni maladie sexuellement transmissible an aɗa jokki wonde gandanɗa hoore maɗa ko sohla mbiyata dikol boobo kala ko jiiɗa gandanɗa hoore maɗa woppata kala guddel jiiɗa mbiyata ko ma cukka so tawi a heeɓi hen raffi musidɓe tedduɓe a fiyama raffi maladie biteɗo sida walla MST maladie sexuellement tan mbawɗo wonde fof walla a fiɗama hen a arama soppis raffi mbawɗa adde fof a wiyata gandanɗa hoore maɗa a tinani walla a wiyata andana ko an addi an ñawni hoore maɗa en mbiyama yen goppu kirmaji moƴƴani aɗa continue ñamde kirmaji kala barme mbaɗɗa ma moƴƴani kirmaji ha waɗa leydi en mbiyama yen ustu lamɗam yen ustu nebam kala ko ñamata ma jungo ma wolto nebam kala nde yimɓe ñami maaro barme ma tasa ma heddo so wodi garaɗo cholestérol walla yani tension on wiyetake gandanɗa ma ko raffi ko Allah addi mum kañum adde hoore mum won rafiji kayne goodi ko Allah addata ma tinani ma tan aɗa rento ha raffi ara ma ala ko mbawɗa hen ko Allah hoddire maɗa kono wol hoddiraji kako neɗɗo welte kañum addanto hoore mum kañum tayata kañum sababinta gandanɗa hoore maɗa ha hoddiro yana e muɗum pular noon heewi wiide ñawdade ɓuuri safrade ñawdade noon woni rentade ɓuuri safrade yo Allah rokku en wawde rentade yo Allah rokku en wawde rentade yo Allah rokku en woppude sigrata yo Allah rokku en rentade ɗeɗo nebameje kewɗe ha tengti noon e jamma yo Allah rokku en rentade ɗiɗo kirmasiŋaji yo Allah rokku en rentade ɗiɗo gandanɗa hoore maɗa sukaraji ɗi jattan jamma ñalawma ñalla tan ko yarde arjuji mbiɗo assalamu aleykum fof emmere ata e barrade waɗande pop musidɓe tedduɓe so tawi a dikkiti a yuppi barrade nde jiyata ko lees o denglode jiyata hen ko sukara e sukara fof Allah ɓuuri bonnude ko oɗo sukara hande condi oɗo sukara condi ko Allah ɓuuri bonnude fof ko oɗo sukara condi saabu oɗo sukara condi kala nde mbaɗɗa tufam ciwanɗa yimɓe ma yi denglode karafa nde sukara ne heddi toon kala nde mbaɗɗa ata e dekkiɗa barade ma yi barade nde denglode nde sukara ne heddi toon mo debbi toon ko sukara bonɗo no feewi ko sukara bawɗo addude rafiji ha tinto waɗa biteɗo sukara biteɗo tan diabète en jii hande sukara bekke ene tiiɗi hebde sukara boɓi woni telsi hande hewɓe yiyataɗo ɓe guite mumen hande ko ɗiɗo sukara condi tan ko ɗiɗo ulla yimɓe ƴeewe sukaraji ñamaten sa ƴeewi oɗo debbo baɗowo bisap ha tengti sukaɓe hande sukaɓe ɗen gandi so ɗi tan koko beeli sa ƴeewi oɗo bisap walla sen ƴeewi e korka ɗeɗo sukari ñamaten bisap cooda kilo sukara mbaɗa karafe bisap kilo o ñalaw kikiɗe goto walla jamma goto yimɓe juppa kilo sukara ñama ɗum kilo timmuɗo kala ko ñamaten musidɓe tedduɓe ko sukara waɗa hen ha wani leydi ɗum waɗi hande ɗiɗo rafiji bite rafiji chronique woni rafiji duumiɗi diabète tension e cholestérol hande ko ɗiɗo rafiji gandanɗa mo ɓuuri hewde e winde tampini yimɓeɓe kadi ko rafiji duumiɗi woni chronique ko rafiji ɗi cellata hande eɗen gandi kadi ko rafiji ɓurɗi tidde leɗɗe médicament mum ko hunde ɓurde tidde saha fof kadi waɗa rupture saha fof kadi fo médicament ji adde ɗum waɗi hande yimɓe fof ko ñaw bof ngara e galle a tawani hen diabétique ngara e galle a tawani hen gonduɗe tension ngara e galle a tawani hen gonduɗe cholestérol ala komo yewoyani tan walla mo yanani ɗum noon musidɓe tedduɓe tinnoɗen so wawde rentade ɓuuri safrade kadi eɗen ñaagui bandiraɓe yo tinno neɗɗo so ronkani kala saaha an gonɗo ladde gonɗo e village uji walla gonɗo e jawdi mum walla gonɗo e pop Allah rokkima fartange a meeɗi arde teeru so tawi ko yeru dokkuɗen aɗa woni e Mauritanie Allah rokkima fartange a meeɗi arde Kahiɗi walla ari Nouakchott walla ari Nouadhibou walla Boguéta wawi wonde fof guure mawɗe ɗe a dañi fartange arde ɗon haaji bawɗo adde ɗum ɗe pop tinno sa ronkani ko adi kaɗa yalta wuuro ngo fin subaka law gila ñamani haydara dartina ñamde ko adi minuit tuggi minuit lella mbasa ñamde haydara pina subaka a jeune tawa ñamani haydara jahar sukara ƴeewete ɓe ƴetta mbaɗanma gandanɗa hoore maɗa gudde pes ɓe ƴeewa so tawi a wondani sukara ƴeewa contrôle tension maɗa ƴeewa sa wondani tension ƴeewata jarata so tawi a ɓattima ndentoɗa so tawi a naati sukara goppa ha laaɓa ƴeewa précaution ngaji ƴeewa solution ngaji ɗi poɗɗa wadde hewɓe hande ne mbasa pittali men musidɓe tedduɓe jomum wonda e sukara andade wonde sukara gonda e sukara a anda ka diabétique walla yanoɓe sukara tawane continue ñamde sukara tinani gonde diabète jana tawene gonde 3, ɓe hen jaa ha 4 jomum yana en commun are tawi ko sukara koko wimo ha muccet tawa jomum anda ɓe wondi ɓe anda
ngara saha cuuɗi cafre dispensaire uji men walla tokosi ngara ɓe dokkuma safara tawa safara mo dokkuma o on safara gonduɗo e sukara fotani rokke on safara sabu hande hôpital uji men kala to gaɗa tawa yimɓe ligga cena burlaji jomum tawi gandanɗa homa tawa traitement mo jomum ƴettata o surtout ɗiɗo burlaji batteteɗi ene waɗi sukara ene waɗi hen ko biyata glucose waɗi hen ko biyata sali tawi jomum ne wonde diabète ne anda e wonde diabète walla kori mum kaali jomum wonde diabète on wattaki baɗɗi sukara ɗi watte ko baɗɗi lamɗam ɗi tawi jomum wonde tension ne anda holno foti waɗirede kono enen en kalta jomum en ganda gonduɗo e hoore mum anda noon so tawi a yii e maale maɗa ɓandu ma ne jaaɗa a yii e maale maɗa aɗa heewi taare surtout jamma ɗe hijjito laabi ɗiɗi laabi tati jamma ɗa taaroyo a yii ñalawma ñallata tan ko cofgel ko sahaa fof a yiyaɗa taaroyo a yii gite ma ne woni fulu gite ma ne ngata walla sa yii jarɗe ma ne niɓɓiɗi mi wiyani de ko jaɓet gonduɗa kono fais attention ya ƴewtoyɗa jaɓet noon e rafi biyeteɗo prostate to banggue kewgol taare e kadi e maale jaɓet e kala saha pina subaka jiiya hunduko ma ne yoori goddol ma ne yoori aɗa yiɗi ɗum ɗum jiiɗa foɗɗo ɗum ɗi surtout subaka law pinta kaɗa wonde ɗomka kala joguiɗo ɗeɗo maale musidɓe tedduɓe mi wiyani de ko sukara gonduɗa kono tiya 90% sans wondude e sukara donc sa yiɗi en maale e hoore maɗa tinno dogot gueɗe law jaaha ƴeewoya hoore ma mbaɗoya contrôle so tawi koye sukara gonduɗa yettima sukara ganda a yettima sukara hankkadi traitement mum ne woodi teddina sport so tawi a ɓattima woni ko wiyete trace ƴeewa peeje guila e law holno ndentortoɗa usta ko ñamannoɗa sukara mbaɗa régime sirfa e régime a teddina sport maɗa joni joni ma arta normal so tawi a wondani hen alhamdulillah rabbil alamin ɓeyɗa rentade contrôle de koye rentade jeeya enen noon en jiiɗa contrôle de en jiiɗa safrade enen jiɗɗon ko safroyede ma neɗɗo yana ha ronde waɗe saret walla waɗe mbabba walla jolne oto nawe safroye walla sahani suute e mbajju yo Allah dandu ko ɗum ɓurɗen yidde enen en kewani safroyade kewɗen ko safroyede jande neɗɗo rewe nakkon mum wiya wawa yaade woppa mbalon mum walla woppa nakkon mum min wawa yaade woppa suudam woppa sukaɓam wawa yaade safroyade mi wawa yaade ƴewde contrôle de hooram ayi ha jana datta wawande jawkal kal datta wawande sukaɓe maɗa walla ni sa renaki ha jalta hen aduna non tinɗen musidɓam tedduɓe neɗɗo yo dog gila jogui koyɗe neɗɗo yo naw hoore mum jangto guila ne wawi jangtade guila wawi haalde ko wondi sifa no sifata wondi tawana nawa ko wona ɗum ko musidɓam tedduɓe eɗen gandi oɗo saaha joni ko saaha ndungu wona saaha ndungu noon ko ardi pop eɗen wiya bandiraɓe yo tinno ha tengti noon e honnoɓe e nokku hoɗɓe e nokkuji tawa ko nokkuji to ndiyam rewata guila e sodoɓe galleji ha e mahoɓe kala ni wuuro kala nokku ene anda nokku taw ndiyam rewata enen fof eɗen gandi guure men sabu kala mawɗo woni no cukalel enen sukaɓe eɗen gandi nen so tooɓo ari to yimɓe pijanno ndiyam to wameji ndewanno so ndiyam ummima leegal kaari en feccita ɗo yimɓe fof ne gandi lawol to ndiyam rewata ha ndiyam yettoyo less so faye cangol walla faye dorumaji walla faye fof eɗen gandi to ndiyam rewata won nokkuji ko nokkuji so ndiyam tooɓi koko waɗata beeli mawɗi hande en jii nana cooda nana maahe nana mbaɗe galleji ɓe hen mahata ndiyam rewanno ɓe hen mahata ndiyam ko wiyete liiɗ ndiyam to ndiyam gandanɗa hoore maɗa so arino so wonanno ndiyam noon jogui ko lawol mum so tawi tan gandanɗa hoore maɗa lawol mum woppama rewa e lawol mum yaaha lawol mum so tawi lawol ngol woppaka kañum ko kerata lawol ɗo waɗa jiita ndiyam naata e galleji waɗa wiyete inondation galleji kumba galleji jerguito hen ɗum noon en ñaagui bandiraɓe yo tinno saabu en jii hitande rawane nde woni avertissement mawɗo saabu yoolere heɓade rawane ɗo wayri heɓede duuɓi mbaɗi ni fo ɓayri heɓde jawle mbaɗi ni kadi ala ko waɗi ni so wona réchauffement climatique changement climatique nguleyki cattuki eɗen gandi noon kadi hitande rawane nde walla 2024 woni hitande ɓurde wulde so tawi noon 2023 wulino ha 2024 waɗi yoolayru 2024 wuuli ha wiyama ko hitande ɓurde wulde yimɓe ne jogui kuɗo huuli ko wiyete yoolayru woni inondation ɗum noon yo yimɓe tinno ɓe koɗɗa sodoɓe galleji yo ndento sodde galleji so ndiyam rewata mahoɓe yo ndento maade to ndiyam rewata walla so ndiyam tuddinta so ala ko heddi so wona pelliti maade yo mbaɗa fondation moƴƴo mbaɗa fondation moƴƴo ɗamino to uttat ndiyam koko tawata ɗum ɗon an koɗɗo gandanɗa hoore maɗa galle ma ne feccite bedda mawɗo
miijo beddo o janngo jam goudron ko rewata ɗon sa yiɗa janngo jam heloyde galle maɗa walla sa yiɗa janngo jam ndiyam naata ndiyam ummo boowal fata e galle ma walla ndiyam galle ma ronko yaltude saɗa maha waɗa fondation towɗo miijoɗa to gonɗa ɗo surtout wonɓe tiiru miijoɗa to gonɗa ɗo janngo jam oɗo ko bedda mawɗo goudron ne wawi rewde ɗon somi rekkon yeeru hande nder Nouakchott en jii galle beddaji kewɗi ne mbaɗi goudron ngaji kala hen manoɗo maadi tan gandanɗa hoore maɗa keñorandi goudron rewa yeeso galle ma watta gaska goo ndiyam so ummima goudron ummima bedda fayre nder galle ma ɗiɗi ndiyam goɗɗam nder galle ma hayso ndiyam naatani ndiyam goɗɗam nder galle ma kam a wawa yaltide ɗam ala to fayi par ce que niveau goudron o walla niveau beddo o jorama ɓuuri niveau galle maɗa ko wasde wadde fondation moƴƴo holko rewata hen ko derguidde galle o sa wi aɗa joora ha keɓa gandanɗa hoore maɗa aɗa heeɓa niveau goudron walla niveau bedda sa renaki galle ma hankkadi tawa haysone sa jooɗi damal maɗa hankkadi a wawa rewde wonta ko fallantere so ɗum ala ko helde galle o ha moñño ha laaɓa mbiyaɗa mataw maɗi gondi en jiyande galleji kewɗi mbaɗa abonné ni gure men Fouta ne c'est la même chose walla hoɗɓe dande maayo walla hoɗɓe gandanɗa mato beeli gonanno walla sodɓe galleji hande walla siñcuɓe hande nana mbaɗi guese mumen eɗen gandi ɗen guese so ndiyam waɗino ko ɗon waɗanno beeli ko ɗon yimɓe jarnanno ɗon yimɓe guppanno nana maahi hen hande ɗum noon yo jomumen jogo kulhuli ganda mbaɗa prévenir ganda koye ndungu wona neɗɗo yo doggel en jogui koyɗe eɗen jogui jeeri eɗen jogui dororo gure men jogui dorore tinnoɗen ma hen gallanɗa galleji dow kadi mbaɗen fondation moƴƴo ma hen galleji ɗi ha feewa kadi hande ko saaha courant tinnoɗen kala maho prise aji woni prise aji to courant branché to téléphone ngaji branché to relance aji branché tinnoɗe kala mbaɗowo prise aji électricité ma so ari caggal nde waɗanma installation moƴƴo tawi ko ɓoggi moƴƴi wona courant chinois wona filuji chinois ko filuji moƴƴi no goodi Ingelec tinno wi yo waɗane prise maɗa prise o yo won dow prise o yo won dow yo tow seeɗa sa ronkani prise o yo won sara dadorde sa ronkani prise o yo won sara eɗen gandi prise aji kewɗi ɓuuri wonde heewde wonde ko less prise noon so woni less so galle ma nani ndiyam seeɗa ndiyam naata nder prise aji he ɗum noon so tawi courant kuppani ene adda mas galle ne suma saha hayso ko robine aɗa wawi wadde robine tan jejjita uddide robine walla uddita robine sukaɓe uddita robine ndiyam ala jejjita uddide robine o so tawi gandanɗa hoore maɗa ndiyam artoyi pecce jamma aɗa leli walla dawi walla e hawdi so jaaɗa galle ma ne uddi ndiyam yalti ari ndiyam arde pression sa renaki joni wama nder suudu maɗa hande ɗen gandi douche public waɗa foof ndiyam ne wawi wamde fay nder suudu maɗa ndiyam yetto prise aji so ndiyam naati prise courant noon e ndiyam meeɗa wonde sehilaɓe noon tinɗen rentade gandanɗa waɗa banggue courant ji nden ɗen banggue courant ji so tawi ƴiwonde ari asmane yi asmane ƴiwni tinne ko ardi foof yo yimɓe goppu téléphone ngaji ɗi téléphone ngaji manipulation téléphone ngaji ɗi yo yimɓe goppu téléji yo yimɓe ñif saaha ƴiwonde surtout saaha majje e saaha giƴƴaɗi ñifen téléji ñifen gandanɗa hoore maɗa téléphone ngaji men ñifen téléji men ñifen téléphone ngaji men so tawi eɗen mbawi débranché en congélateur uji men frigo ji men débranché en ɗum ha laaɓa débranché en kadi relance ɓuuri jasde aduna fof ko relance a relance walla chargeur téléphone ne branché ko machine ngel woni hen ko fiiluji goni ko ɓuuri hewde chargeur aji téléphone ngaji hande eɗen gandi chargeur aji chinois ko ɓuuri hewde relance uji hande ko relance uji chinois ko filu en tokson goni hen to masil seeɗa waɗi musidɓe teɗo heewi ko éclade heewi ko fettude so fetti noon wawi sabade mas galle ne wawi sumde yimɓe mbasi wasde hen pittali men saaha hay ampoule en jii ampoule tan saaha courant waɗa mas fetta no bombo ni suma galle fof suma ɗum noon musidɓe tedduɓe tinɗen to ƴiwonde ari ha tenti noon installation ngaji hande kewɗi nana mbaɗa ko wiyete fil biyeteɗo terre kala mbaɗo installation mo ala terre fil terre woni gandanɗa hoore maɗa saaha hayso mas tokos kam naggatama kono so tawi a waɗani installation terre ɗum waɗi saaha jaa ma frigo tawa frigo ma waɗi mas mbiyaɗa branche téléphone ma waɗa mas yon tokson ɗin mas uji tokson kañum saboto mas mawɗo ɗum noon tinɗen saaha ndungu ƴettude des précautions ƴiwonde ari a yi ƴiwonde nan duppito ƴeew nadde galle maɗa mbaɗa jiba sa wi kay a wawa disjonctude compteur maɗa hayso ko lumiére o kam ne heddo kono ƴeew won certains appareils uji ñifa ɗum surtout des appareils électroménager ñifen ɗum ha laaɓa téléphone ngaji goppen téléphone ngaji men goppen téléphone ngaji ɗi
gande téléphone ne fooɗa gandanɗa majje ne fooɗa jamguel ɗi hoɓi tan jamguel ɗi wonde ko ndentuɗen kadi gandanɗa hoore maɗa seɗen jaaha e toɓo wadde moɓɓolel so yimɓe mbaɗi moɓɓolel ene fooɗa jamguel ɗi wonde ndentuɗen gandanɗa hoore ma saaha soɗo jii saaha ƴiwonde waɗa wiya jamguel ƴiwonde yani e nder hudum baali walla yani e nder hudum beyi walla yani e nayyi eɗen gandi so toɓo ne waɗa jawdi surtout beyi walla baali kewi wadde ko moɓɓodiral kewi ko rendude mbiyen ɗuwo toɓo ngo eyi moɓɓodiral ngel ɗum saboto jamguel ƴiwonde fooɗa jamguel ƴiwonde ngel yana e majji ɗum noon tinnoɗen so toɓo ne waɗa so yimɓe ne jaaha mbawa darade ha toɓo ngo ƴi so yimɓe ne jaaha yo distance won hakkude men mbasa modde moɓɓodiral mumen yimɓe ndentoga toɓo sone waɗa sakkade less leɗɗe mawɗe surtout toɓoji men en kandi yadata ko hendu lekki mawki ne wawi fodde jamguel ƴiwonde lekki mawki hendu ne wawi dujjitade yana e maɗa non tinnoɗen so tawi gandanɗa hoore maɗa a yiɗ ƴiwonde ne ara aɗa ummo wuuro faade wuuro wona oto ma yo wona tinno so tawi a ronkani sa soyni ƴiwonde andi ƴiwonde hankkadi koko fandi hoto wi aɗa wadda course e ƴiwonde hoto wi aɗa wadda course e ƴiwonde saabu anda ƴiwonde no fotiri ene wawi tobma e lawol ene wawi gandanɗa hoore maɗa waɗa yo layru ene wawi tawta jahata to canguel nana yesso donka ɓennude ene wawi wame tawma e nder cangol a suwa ɓennude saabu holno foti otoji gara e cangol wame taw ɗumen ɗon walla gara e cangol mbiyene porcé ɗe ɓenna otoji men jaada e wame walla yimɓe jollo hen walla ɗum walla oto tato en jeeyiɗo ɓoyan ko Sénégal oto taati e diggoto o toɓo o taati o yani en yani nder gandanɗa hoore maɗa caniveau mawɗo waɗi debbo goto wasi hen fittane mo e barmuɗo woɗɓe musidɓe tedduɓe tinɗen ko saaha ndungu ne ɓeyde rentade no fewi ko wona ɗum ko eɗen gandi en kalti hay yewtere Sara Abdoulaye Sall ñande no haali ko fati couche uji ko fati balisaji e galleji meɗen hande galleji men beddaji men pop hande ko balisaji ko couche uji en jii ndiyam so ari toɓo so ari sukaɓe ne jaltani piija e ndiyam guila e beeli galle ha e beeli e nder beddaji pop ko rafiji mehi goni hen musidɓe tedduɓe guila e choléra ha e pop noon tinnoɗen wawde rende taaride men tinnoɗen wawde salade wirdade kurjuraji nder beddaji meɗen gande beddaji ɗi mbiɗen kurjuraji ɗi guila e jibaji ha e couche uji ha e pop e rewɓe gandanɗa hoore maɗa so kutorima ko wiyete serviette hygiénique mumen weddade e foof e nokkuji ko rafiji mehi saabu ɗam ndiyam janggo wamata faye e caali men ɗam ndiyam janggo sukaɓe men pijata ko ɗam ndiyam janggo e jaam gandanɗa ko maɗa yimɓe taɓoto saaha gara e galle waɗi wiide ndiyam ma taɓoɗa e ɗam ndiyam rafiji kewɗi ne keeɓe hen non tin wawde tarade en diƴƴe ene moƴƴi wawde surde sukaɓeɓe hadde cuhlel noon fijje toɓo ene saɗi kono ƴeewen hadde sukaɓe surtout ƴiwole gadanɗe ɗe surtout ƴiwole gadanɗe ɗe ƴiwole gadanɗe ene kewi addude rafiji ha tengti oɗo rafi biyeteɗo choléra ko wona ɗum ko guure men gandanɗa hoore maɗa guila e yimɓe guure ɓen ha e jambureɓe sa raaji guure men pop surtout guure so wiyete carriére woni to ceenal moƴƴal woni walla to kaaƴe goni en jii joom otoji ne gara hande camion ngaji ne dimda ene gasa ene itta carriére ne itta kaaƴe walla ne itta ceenal moƴƴal ene jeeha ne jeeyoya ƴiwonde waɗa bandiraɓe ɗon waɗa diwan o fof waɗa weedu waɗa dedal gotal ndiyam ndewa gandanɗama nokku aɗa juuwa ha gara e wiiduru mawdu taw ɗon ko lumbudu sukaɓe men hewɓe guila e almuɓe tenoyoɓe ha e sukaɓe tenoɓe ha e sukaɓe tokosɓe aynoyoɓe beyi en walla soggoyoɓe baali en eɗen gandi cukalel yiɗi ndiyam jomum ara wiya ne fija e ndiyam ha yolo hen tinɗen musidɓe tedduɓe nokku so gandanɗa hoore maɗa so yiya wiiduru mawdu woɗi ƴeewen guila e law guila asoɓeɓe guila e law yo kalnen laamuji ɗi gullirɗen guure ɗe yo mbaɗ association ngaji mumen pelle mumen kala to jiiɗen nokkuji ne aseɓade wona enen gasi ko jambureɓe aroɓe enen gasa ne jeeyoya soɓe gayni namdoɗeɓe yooɓe ubbu wiiduru ndu walla soɓe mbawa ubbude wiide sahani biide ɗi so ubba ene wawi nafoyde en kono ɗi bonna saabu so ɗi mbaɗama biide mawɗi eɗen gandi saaha so ndungu to ndungu siltoyi ha dabbude nokkuji ɗi mbaɗen ndiyam jawdi men ne yara hen saaha ene nafa kono saaha kadi sukaɓe men ne mbomo hen hay mawɓe saaha ne mbomo hen ɗum noon tinɗen so tawi en mbawa ubbude ɗi ɗin biidi woni ɗen gasɗe mbaɗen majji balisaji mbaɗen majji balisaji balise noon woni mantode andude ɗo hen ko gaska woni ɗo mbaɗen hen mantode hayso ko leggal manggal eɗen mbawi wadde hen leggal ñiɓen hen leggal towgal sara gaska ka mbaɗen hen tekkere woɗere andinde ɗo hen nde gandanɗa hoore maɗa ko danger woni ɗo
so ɓe yiɗum gandine ɗum kala so jiiɗen leggal bawi ni hen pamminen sukaɓe pamminen gandanɗama aynaɓe pamminen yahoɓe kala to jiiɗa leggal woni andu ko balise andu gandanɗa o maɗa gaska woni ɗon ƴeewe tan hay goudron ngaji kala so woni radio ma yi gandanɗa hoore maɗa ne waɗa balise ne andinma wonde radio nan ɗo donc enenne tarini men ƴen wadde noon surtout oɗo saaha joni eɗen gandi so ndungu ari sukaɓe men hewɓe ne joolo sukaɓe ƴogo tenoyoɓe sukaɓe ƴewyoɓe jawdi mumen rewoɓe beyi jofnoyoɓe ñalbi e gueɗe mbaɗe noon e gueɗe mbaɗe noon e tenoyoɓe noon tinɗen ɓeyden rentade ko Allah renata kono ɓeyden rentade Allah rokkien hakkillaji men ha timmi rokkiren hakkillaji ɗi musidɓe tedduɓe ko yen tinno yen mbaw rentade Allah meeɗa haaldude so wona joom hakkille Allah meeɗa haaldude so wona joom hakkille noon joom hakkillaji yimɓe dokkitte hakkillaji ko ha liggoro hakkillaji mumen liggoɗen hakkillaji men mbawen rende ɓesguji men mbawen rende guure meɗen mbawen rende tarini meɗen Allah dande en danden koye men tinɗe no fewi koye saaha ndungu wona ndungu ko saaha fragile kala suuji walla kuuɓeji eɗen gandi ɗeɗo kuuɓeji ko puɗɗiɗe tampude en jiiɓa ɗi geɓɓi so tawi gandanɗa ndungu ari yimɓe wadde feere taroɗen kuuɓeji galle maɗa aɗa andi galle ma ko yoolere ko yoolino rawane galle ma koko yoolino rawane ndiyam silti arte galle maɗa hay précaution goto a waɗani ndungu ko ndungu eɗen gandi ko no foti lebbi hakkude ndungu e ndungu galle ma yoolima rawane a eggi a dogui ha gandanɗa maɗa ndungu silti arte galle maɗa hay précaution goto ala mo mbaɗɗa a ɓeydani gandanɗa hoore maɗa towide galle ma a jorani a waɗani hen sakuji gandanɗa maɗa fadade ndiyam a waɗani haydara so tawi kadi ndiyam tawtima ɗon hikka a bomima a egga a ƴewani eggude eggen wuuro fof ne jogui sincane muɗum cincen ƴeena a jeeri mbaɗen toon sincanuji men so tawi ndungu ari gandanɗa ummoɗen galleji ga hennene tawa eɗen mbawi dogde payne galleji men sincane eɗen jogui sincanuji men nawa leydi ne yaaji enen poof hande monen men poof nana weltini sincanuji meɗen en jii ko jambuɗe ɓe garata mbaɗɗon tilisaji men mbaɗɗon caleji men ha ɓooya nangga mbiya kañumen jeeyi hande guure men ɗe poof hande surtout guure gonɗe sara goudron en belsidima gandanɗa hoore maɗa ha jambureɓe gaari mbaɗi tilisaji mumen mbaɗi gueson mumen hande gonti gandanɗa jeeyi hande gandanɗa hoore maɗa janggo e jaam jeeya walla maaha koɗanɗe eɗen gandi galle kala galle gonɗo e goudron eɗen gandi ɓuuri valeur to banggue gandanɗa galle gonɗo nder ɗum noon tinɗen guila law cinci en kala joguiɗo galle nder wuuro yo jogo galle sincane surtout takkoji goudron ngaji men banggueji ɗi poof hoore men tan eɗen keedoga banggue wuuro en jeen oɗo banggue poof mbaɗen nangde meɗen waɗen caleji men mbaɗen hen balise aji men mbaɗe poof mbiyen ko eɗen jeeyi janggo e jaam musidɓe tedduɓe nder wuuro ga so tawi a ani aɗa wawi dogde tawa aɗa jogui to paaɗa kono enen poof patten ko ha gandanɗa homa laamu ara waɗaɗen tilison laamu ara nawane école aji jiya fodde famille aji 5 famille aji 6 ne goni nder classe goto non musidɓe tedduɓe Allah rokkino ɗo hakkille mum ko ha wawa aynirde hakkille ha wawa renirde hakkille muɗum ha wawa dandirde fittande muɗum buuɗal yurmede so feeɗi feeñi feeña e windere feeñ jayi ɓattaki bindaɗo ɓattaki buuɗal yurmede ende alkamisa sappo lewru morso hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi e sowtol musidɗo moon seydi moon Halibou Ba yo jaam Allah ñallan en